page 196 et 197 ka tafsir al-Qur'an de sura 9. fala tu'jibuka wa tahawni amwaluhum jawle ko be mari kaduna do hande kawre leydi do magasenji e darnugol e bayugol e jippingol conteneur je ko nandita taymo wala awlaadu mo na bibbe mabbe ko duudi kon tadum fo hawne dum fo na goddum na du won ke akhi he sai Allah ko ribe di wuritode inna ma yuridullah andu ko Allah faala li yu'adhibam ko de lettirta be biha sabudi fil hayati dunya kander ngurnan aduna do taw wata zaga yalta kadi anfusumo tawonkeji mabbe di wata zaga yalta anfusumo wonkeji mabbe di wahum taw kambe kafiruna ko be heferabe andi don be harabe marsinal ka kala ko Allah okkorma tay ko fi ya may ko akefero arengal dokkal sinda si arana wa yahlifuna billah hibe wondira Allah inna wonde kambe laminkum wallahi ko be jiyabe mo Allah yama hum be wonal minkum jiyabe mo fos walakin namskon ton kambe dum ko be yimbe yafraquna ko don sirtu be modo law yajiduna sede on harabe hebayno malji an takkorgal kabe takkoyo aw magharatin ma sorirgal kabe soraya aw muddakhalan ma natirgal kabe natira fi wullitagol on ma fi habugol on law Allah be huccitayno henya ilay faade dum dum ta kambe jumahuna hibe bijondira ka yahugol tode wa minhum man yalmizuka ummono fele aybine fi sadaqati nder sadaqaji ko senduda kom fa in utu min nasibi okora ma radu be weltoda wa lam yuta sibe okora kamina ay mudum ida am tawayo kambe yaskhatuna haray ko be tikkube hibbibe walaw anna mara kambe radu be weltorno ma atawumullahu kala ko Allah okori be rasulu en laado makko sibe okoral be kadi be weltori ha wa qalu be wi enele men hasbunallahu Allah gaynanime harabe maddino gol kongol sayutina Allah ben aray Allah okora men min fadli murde kabural makko gal men torota ko men do mata Allah okora men adi don wa rasulu en laado makko inna men ilallahi faade kala raqibun ko men rototo ko be woni heɓuɓe ɓen heɓoɓe welay Allah e aljanna Allah yalla waɗen jiyaɓe maɓɓe innama sadaqatu ande zakkaji ɗin so limi jawdi mondin on itti namo faala ɗon jonnude de ande ɗin zakkaji ɗon go ko ɓuri handude e majji e bihi hendo toɓɓen lil fuqara ko nande ɓe ɗo wasuɗuɓe ɓe mara hay hunde koyo yaltu hande seɓa ko ñama jango wandi ko ɗum ɓuri fayda ɗurde lagine hande ka wal masakini miskinabe tawbe no mari ko nyaama e nder balde kono si woni kadi balde golla ka tawaylanni wala amilina alayha gollay be hore o do zakka be gouvernement on ma be imam on nelata ben yo yawjantoya wal mu'allafati qulubum be wowinte berde mum ade mardo dole yimbe buyno ba makko ma mari jawdi ma mari laamu kono fayda kanko ko bere ko multa woni ka islam wa firriqabe be rindobe wal gharimina be nyawlibe wa fi sabilillahi fi bantugo lawdin Allah wa bin sabili bi be lawi faridatan dum do ko farila min Allah murde ka Allah wallahu kanko Allah alimun ko andugo hakimun ko nyenyudo e nyaawar makko ne aminhum na mabbe alladina be yuduna lorrobe annabi annabajo wa yaquluna be inna huwa ayandi o udun ko nuru ko landamo nana yandi o jentoto o liyeto be udunun dun nuru khairil lakum dun ondani majjere ko ni on anda yu'minu billahi dun hindu gomdini Allah kairu wa yu'minu hindu gomdini kadi hooli lil mu'minina gomdi beeditibe wa rahmatun kundu yurmende kadi lil ladina wonande ben amanu gomdimbe minkum e modo walladina ben yu'duna lorrobe rasulullahi nelaado Allah lahum hina wadani ben don agabul lette alimun ko du woni musude yahlifuna ayali be wondira billahi inde Allah de lakum wonande on onon julbe ben ko du woni li yurdukum fiyo be welti on walla ka Allah wa rasuluhu ne laade makko ko buri hande an yurdu hunde be weltintamo in kanu be laatike mu'minina ko be gomdimbe alam ya'lamu e kabe anda woni annahu ko woni man yuhadidillah kala lundi Allah wa rasuluhu ne laade makko fa anna lahu wonde araynode no jahannama yite jahannama khalidina ko lutto fi anderto zalikal khizyu ko dan don ko eran al azim mo woni mawnu dan yahdarul munafiquna allawi kon yobe nafigi bereno yo antu nazala fi wata jippina lemi do mabbe suratul simore tun yewtunde fi mabbe special
tunabbihum den humpitabe bima fi qulubihim kon kaner berde mabbe qul yeto be istazi'u jale jalkito inna Allah mukhrijun o yaltina mata hadharuna kon do rentade mu kon don wogindade fi wata andu o yaltina dum o lila wala in sa'altam wallahi salandi kebe la yaqulunna be yetotoma menen sayi men woli dum innama kunna ande skoni menen na khudar men jumpay ton ko sama kala ton ko sana ko yagal wa nal'abu min fi yaywin qul yetobe abilla e ko Allah wa ayati ayje makko de wa rasulina la makko kuntum lati don tastahzi'una hidon jala jalkita iyo atata dir wata nganti non tan wadu nganto wiyon ko sama kala onon ko sana ko yagal adu kafartum gomdi on yeddino wontino heferabe pada yimar ko bagum dinal ko jogino don ko inna afstayno woni men yafike an to ay fatini ga fedde go min ko e modo sima yafike wobbe mon on wolbe be fere wala no aldebo men le tekan to ay fatani fedde go innam sab en on kanu belatike mujrimina ko be pombe bandibe al munafiquna nafiqi be worbe wal munafiqati nafiqi be rewbe baadum enele ko yoga mabbe min baadin handi wondude yoga ya'murum odo ya'muruna kambe be yamira bil munkari ko anya wa yanhauna be hada anil ma'ruf ko moddi kon ko yette baabe ko ni be wayi wa yaqbiduna be tamay kadi be jogito be yorina lego e dem juude mabbe dem be hokkata lego nasulla be jita Allah fanasiyam Allah kadi yejite be innal munafiqina den nafiqi be mol fasiqun ko be fasiqi be وعد الله فودي المنافقين المنافقات نافقي وربه والكفار هفرا به الله فودي بنار جهنم يت جهنم يلا دندو خالدين ko be luttobe fi andere magge hiya hasbuhum ngen hiya ngen